iminana goɗɗum labari e faro leydi Nasarawa e tonno balɗe bo dama min meti dow leydi Nasarawa ko min meti kanjum woni min nani arɗo en e kawta ko e siwto ɓiɓɓe fulɓe nder leydi Lafiya min nani woɗi ɗo sukaɓe jippiɓe nder Lafiya jemma nder hotel haɓɓe nangama kamma jemma ɓe jeɓe nangowa sukaɓe ɓen ɗo ɓe ummi leydi Benue har ɓe ñamanama ceede tambaya an ɗum mi yenata on pulanɓe Lafiya mi yenta ɗum tambaya kafin ɗum hota dow aikatiɗo hunde inne ɗon to o sukaɓe nanga laifi ɓe gaɗi kun laifi ɓe gaɗi ko jofan ɗon ɓe to na laifi ɓe gaɗi no waɗi kamma ñamɓe ceede han 1,650,000 no waɗi ay kun laifi ɓe gaɗi ale ɓe hukuntoɓe ay go'o won ɗon to na laifi ɓe gaɗi on nani arɗojo jaɗo jaɓɗoɓe tare imuy ɗan sande nan ceeɗe ɓe ñaami cin on ngala konduɗe on to noddon arɗojo joɗoɗe makko yiyato commissioner innoɗo ɗan sande to dalila ɗon innanta to min meti dow leydi Lafiya hay mbi on mi gana on ba deydey on dimimi ay in mawnirare to joni on nani arɗo Sale bayyanake hakkunde mum e ɗan sande en ɗon leydi Lafiya arɗo Sale minon min anda ɓe sukaɓe koɓe gaɗi nanguɗaɓe amma joni labariji ɗon jottanomi bila adadi ɗi labariji bo kaman to Allah jaɓi min gaɗa tresi majji min bincikoto on jarinta on peway on mawɓe amma on peway ɗum yahata wallahi tallahi kulni on aikata nden hunde ono ñami ɗe ceede ba ɗe ɓurtoyto imin ɗon nder bincikeji to Allah jaɓi an ko mbiyatama ba kulni in aiki ma to an fa ba ilimi ma ɗum waɗi aikin banza kulni ɗum woni aiki ma to wallahi hammima ana ba a yarinta yaɓu burki dara a yarinta wallahi tallahi ɗe balɗe min gaɗa bincike kamman mawɓe ɓe yeeso amin tabbitinon ɗum vidéo ɗum yarana on tabbitinon ƙididdigoɗon minon mamin ko cuwa bincike to Allah jaɓi arɗo Sale ɗan sande men ɗon hayto joɗe keso commissioner kamman ka haala ba gaɗa to commissioner ba min giɗi ka siɓe dow iya in jooɗo hefta ko yahata bahinta arɗo Sale min mbi da laifi nan ganɗaɓe to anan giɓe ɓe gaɗi laifi to ko jofanɗaɓe ɓalɓe mana kamma ya yofiɓe kamma jaɓi ceede in tambaya faɗi ɗum dole ma amsoɗa ɗum fulɓe bo maɗa min ɓiɓɓe maɗa gaskiya min ko shayi fulɓe Benue minon leydi Benue ba wallahi minon matasa en to Allah jaɓi emin kawti koye on gimi ɗo to min go leydi Benue wodi arɗojo mawɗo ko mi wi'aka ko way andimo amma on nana miya on ko kanko arɗo risku ko kan waɗi kuskure leydi Benue ɗo min goni fa to Allah jaɓi min kollaymo kure makko to o salake fotol makko min ɓilaygol min turotogol ko kanko waɗi laifi ba wallahi min tunkarotomo kamman bo ba leydi makko fa min goni kamman imo andi to min goni saboda non ba to on kammo min ɗaganta joni goɗɗo hutotijo koyngal wallahi min gattani on gite onon ma ɗum moy ɗo warwa bincike ɗon tasa wa ono ɓe ciyamo min lesdi Lafiya ɓi iɗum warwa onon ma on mbayyanoto amma joni mi yata wane e wane amma tabbitina aiki ma ɗum gatta ko kawta hoore gaɗa e nanga o e waɗana o fewre e waɗa kaza ɗum pogaba go e min andi joni bo kamma min ɗon dar abubuwaji kamma to Allah jaɓi a natta e jungo innin aiki ma a natta e jungo to monan aiki ma hanki Allah wurtinima saboda e noon fulɓe Benue sukaɓe Benue ɓe jawdi leydi Benue on pu'i mi howna on kowa wurto en kawta e koye on jiiɗi sukaɓe on jiɗa en kawta e koye dalila ɗume dalila en jaɓata en cuti arɗon e fukki ton nder leydi nder gari e wada e haaɓe bara en hukuma nanga en iɓe toon pukki ɓe metata tabbitino aiki dow mo amma ɗe balɗe an kan Sale a bayyanake min nani kama Allah tozarto basirama min tabbitina a natti kamma min ko mbiyata ba kap pullo to gonɗa fu Nasarawa ko Benue ba ga Allah to gonga wari en kawtu moƴƴine na en kawta gimbonne saboda e noon mi howni ko waɗa ko wa